وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: كتاب الصيد والذبائح، وفيه ثلاثة ضوابط: شروط حل الصيد إذا مات بالآلة، شروط الصيد بالحيوان أو الطائر، شروط حل الصيد. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. Yen tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaba ɓen fow, o juula e denndanangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokki en kan diina, o tabintina en e hoore makka, o ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Walli fii ɗon ɗo, yo Allah yurmen en, yurmina mo, o addi ngal dambugal njanal ɗo, wi kitaabu saydi wa dhabaih. Dambugal yewtaygal fii mbaroodi waañugol e fii kirse, hirsugol ngol. Allah ko feƴƴinoo kon, o yewti en fii kirse ɗen, ɗo no gasa ko faljere, o fotaano e wattude fii kirse ɗen gaa, ɗe wonno kirse ɗen jannganooma, ko kitaabu saydi tun, fii kirse alaa nder gaa, sina fii kadi barooɗe goo, haray on tigi no waawi henndaare ɗe, haray ɗe wuuri, o hirsa. Hara ko min hadal baabi, sina ɗum, ɓaawo to no gaynayno ko janta toon kon ka kirse, ka neemoraaɗi, ka mummunteeji, ko ɗum kadi gollitirte kadi fayin ka barooɗe. O wi, baabi, ɗe tonngirɗe tati no e nder ngal dambugal ɗo. Tonngirde aranere nden, ko shurutu hilli saydi ida mata bil alati, shartiiji sellugol maa dagagol mbaroodi ndin, si tawii ndi maayiri aala ko ndi waañiraa kon. Shart ɗimmo on, ko daabitu ɗimmo on, tonngirde ɗimmere nden ko shartiiji mbaroodi, hara ko nanngiraa ɗum, ko waañiraa ɗum kulloy, maa waañiraa ko wiirata colli. O wi tonngirde tammere nden, shartiiji dagagol mbaroodi waañaandi. Ko ɗe dambuɗe ɗo, ko ɗe tonngirɗe ɗo addi e nder ngal dambugal ɗo, dambugal ngal ka lasri ko ngal gootal, ko tonngirɗe tati ngal mari. O wi baabu shuruti hilli saydi ida mata bil alati, shartiiji dagagol mbaroodi ndin si tawi ndi maayiri, ida mata, ko bil adillati o waɗi ɗo, kono nda ko bil alati ɗo no. O waɗi khata, ndaari an kadi toon ko honɗum o waɗi toon. Bil ala. Bil ala, ko ɗum ɗon woni ko selli kon. Shartiji sellugol mbaroodi, si tawi ndi maayiri aala ko ndi waañira kon. Ndi fella, ma ndi soppa, ma ndi fampa, ma ndi tufa, ko kural, ka ko ndagawal. Si tawi ko ɗum ɗon wonoyi sabu mayri, ndi maayi, ko honɗum watta haa ndi dago? Shartiji honɗum? O inni wa fihi thalathatu dawabita, no jogii tongirɗe tati. Ad-dabitu al-awwalu, tan tongirde aranere nden, shurutu as-saydi idha mata bil alati arba'atun. Shartiji mbaroodi ndin, si ndi maayiri aala hun ko ndi waañira kon, ko shartiji nayi. Sharti arano on, ahliyatu as-sa'idi, ko handugol e waañuɗo on, waañuɗo on tawa ko handuɗo e waañude. Bi maana, ko mo hirsugol mum dagi. A wi wongol ahal foddugol, tawa sharia on no foddindinni mo, handindinni mo e waañugol. Ko yo taw hara ko o julɗo, jon hakkil, sendindirɗo piiji ɗin, ma hara ko yimɓe defte ɓen o jeya. Imma ko alyahudijo, ma ko annasarajo. Ɗo haray sharia on hanndindinnimo e hirsugol, hanndindinnimo kadi e wañugol. Amma mo handa ka sharia e hirsugol, haray kadi o handa e wañugol ngol. So o wañoyi, ɗum ɗon kadi ñamatake. Ɓay so o hirsi ñamatake. Wano hombo, wano majusiyankojo, ɗum ko rewoɓe yiite ɓen, e shirkowo mo ala diina wo, ma jogiiɗo diinaaji moƴƴinaaɗi ka leydi ɗo, wano buudiyenɓe ɓen, e rewoɓe, ma rewoɓe na'i, rewoɓe leɗɗe, rewoɓe kaaƴe, rewoɓe sanamu. Ɓeeɗo fof naaɓe sharia hanndindinni e hirsugol, idan si ɓeeɗo waañi, ɓe ƴetti finkaare, ɓe felloyi mbaroodi, ndi maayi, haray enen julɓe nge ñaamata ni mbaroodi ɗon. Ɗimmun ɗum, an yakuna bi alatin salihatin, yo taw hara ko waañira kon, ko ala hun gasay kun, moƴƴay kun waañireede. Mana moƴƴay kun, hara sharia on no wi'i ɗum ɗo dow no waawa waañireede. Ɗum woni haray koko barminta, ko tufata. Wona luubagol, wona hara ko lappira e honno wiyete, yanji mum ndin, ma teddendi mum ndin. Joni si tawi a banni joni, a waɗi tuntere, a sakkini, tawa si mbarode adi on rewi ɗon tun, sorta ɗon tun, tuntere ne yanta e hoore muɗum. Mbaron ndin aroyi, boɓɓike lekkun kun tun, pallitike. Tuntingi ari wi ɗon wup e hoore muɗum. Maayi, a ari e tawi maayi, ɗum ɗo ñamatake. Si ko jangi men waɗɗa, si ko leggi men waɗɗa, tawi tun ko teddeni ndin, ko teddi ko yani e hoore mum tun, ɗum woni sabu mum, barminali ɗum ɗon, ñamatake. Si a luubi kadi, joni wiyen ko kaafa, kono wiccuɗa, tawi na mbelndi soppirɗa, no ka yaajiri noon, ka becce ɗen, tappirɗa becce ɗen tun, ɗum ɗo ñamatake. Dalil muɗum, ko Adi ibn Hatimin, o filli, o inni, qultu, mi inni, "Ya Rasulallah, ko ayna laaɗo Allah, inni armi bil mi'radi as-sayda." Min miɗo bugora, becce, jandi ndi mi jogi ndi becce ɗen, ma ko yaaji. Mi'rad, koko wañirte kono kañum no ɗeppiɗi. Nin ɗeppeni mi bugo mbarodi. Fa usibu, mi fiɗa, mi tappoya. Fa qala laɗo maki, "Idha ramayta bil mi'radi," sa bugike, ko woni mi'rad kon, ɗum ko jangi yaaju ngi, sa bugike ngiɗo, fa khazaqa, ɗum seekoy, tufi, fa kul, ñaam. Hi tufi, ƴiƴan yalti, seeki guri ngi naati ka tew, oy fa kul, ñaam. Wa in asaba bi ardihi, si ɗum luup tappiroyi, ɗeppendi mum ndin, fala ta'kulhu, wota ñaamu dey haray kon ko wañuɗa ɗon. Ngam mana mum, siko becce mum ɗen tappiroyi, ngin jangi ɗon, so o bugge ngi tappiroyi, fagi faginnike tun tappiroyi becce mum ɗen, no ñamatake. Si waɗoy tappiroyi hoore nde ma mbe, ka weliri ɗon, barmini, ɗum haray ñamete. Sharti tammo on, aw hayawani muallamin, ma hara ko mummunte hun jangina kun ko honno kullun nangirte. Ɗum ko bareru. Ma safandu, ma ndondu, woɓɓe no nanga capali ɗin, kadi woni pay, bobo hoy ɗon. Ne'a, ekkintina ɗi wañugol. Wayno safandu no wawi safandu. Safandu e safandu, si safandu haynike safandu, wurin sikkay ko ɗin momu. Ko noon doni ɗin, hiɓe nanga ɗum, ɓe elta, ha wawa bareru. Ɗum ɗo si janginama, eltama, ekkitama, wowtinama, tawa sa wi cu, ndu yahay. Sa wi, "He, ko ndu yahata?" Ndu daroto. Waalo. Ndu waaloto. Ko ɗum ɓe woni alkalbul muallam, bareru janginandu, eltandu, ne'andu, wowtinandu, Ko tawata, idha ashlahu inshala. Mana so poocike ni ndu aray ndu taaromo, ndu hayla bukkol. So wi yahuɗa, ndu yahay. So wi ar, ndu aray. Imono. Ndu immoto kisan, ndu tagga bukkol mayru, ndu yaha toon, ndu waaloyo. Feƴu ka nokku kaari, ndu yaha. Ani haray ndu faama moƴƴi. Kayre joom mayru ɓe faamodiri. Ko ɗum wiyete alkalbu muallam. Ɗum ɗo si ko barayre on tigi eltiri ni, no wiide noon si ko kullum burure on tigi eltiri ni kadi, ɗum ɗo si wañani on tigi nangoyi, nanganimo. Haray no dagi ka o ñaama. No jogi shartiji, shartiji ɗin no moɓodiri e o hadis mo adi, Ibn Hatim filli ɗo. Taw ka Alqur'an, Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Qul uhilla lakum at-tayyibatu wa ma 'allamtum min al-jawarihi mukallibina tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah. Fakulu mimma amsakna alaykum." Allah o wi o daginani on laaɓuɗi ɗin, e ko jangin ɗon nangayɗi ɗin, jawari, jam'u jari. Jari ko kala ko tufata, ma ko nangata, ko barminta. Mukallibina hara ko ɗi barɗinaɗi, waɗaɗi wano bareɗi. To allimuna hunay ɗon andinaɗi mimma allamakumullahu, ko Allah andini on. Ɗon anda wigol bismillah, cu. Oyi, fakulu mimma amsakna alaykum. Ñaame ko ɗi nangani on ko. O hadis mo adi Ibn Hatim filli ɗo, himo juuti, wa fihi no e makko, Nabi sallallahu alaihi wasallam ma kanimo, "Idha arsalta kilabaka," si a nuli bareɗi ma ɗin, a imminiɗi, a cuuniɗi, a cuuni bareɗi ma ɗin, al muallamata, andinaɗi, janginaɗi, eltaɗi, ekkitaɗi, wowtinaɗi, wa dhakarta smallahi alayha, a jantike inde Allah nden e majji fewndo ko cuunataɗi, si ɗi nangoyi, o fakul, ñaamu mimma amsakna alayka, ko ɗi nangano, ko ɗi jogani ma kon, ko ɗi jogitano e ma kon, ko ɗi nangano e ma kon. Wa in qatalna, hay si ɗi warino, a hewtiyata e mayino. Ñaam. Wa in akala al kalbu fala ta'kul. Si bareeru ndun non ñaami ko ndu nangoyi kon, ndu ñaami hen seeɗa, a ariyata e goɗɗum no lutti. O wi ko lutti ɗon wonta ñaamude. Fa inni, o wi sabu min, akhafu, miɗo huli, an yakuna, nde wonata ndu bareeru, innama amsaka ala nafsihi, ko ndu nangani ko hoore mayru. Na an de, aray a tooñindu. Si tawi a cuunindu, cu, bismillahi, cu, ndu dogi, ndu jokki ɗon, ndu hekki, ndu ƴawi, ndu cippoyke ɗon, haa ndu nangoyi. Ndu wari, ndu ƴakki, ndu hendike koyngal fof, ndu ñaami. No waawi, alhaali on holli, jon an no sikka ko kañum tun weela, kañum tun faala teewu ne, min ko hoore am mi ñaamani, min hoore am mi nangani. Tawa ndu faala ñaamude ɗon, ɗon ndu mara kadi. Ndu artoy kadi ndu ñaama. Ari no tawi, yo, itimiru, itimiru, ari a ƴetti ɗum. O ɓay tun ndu wata wolde, min ko hoore am ko mi marani. Hara a ñaami haqqe mayru. Lano maaki miɗo huli, ta taw hara ko hoore ma ko sabu mayru ndu nangani, ko fii mayru, ƴetta noon ñaama. O inni kadi, wa in khalataha, si jillondiri e bareeɗi ɗi cuunuɗaa ɗi, bareeɗi ma ɗin. Kilabun, bareeɗi, ghayruha, ɗi wonaaɗi, bareeɗi goo. Fala ta'kul, wota ñaamu dey. Si a immini, a cuuni bareeru ma ndu, ndu dogi, ndu raɗike bareeru, ndu hekki tun bareeru goo nani, ko ndu woni hekkude kon. Kayru kadi ndu ari, ndu tawti, ɗi dogi ɗon haa ɗi nangoyi. Ari tawi ɗi ɗiɗo, ndu ɓe no jogori sengo. O wota ñaamu, sa tawi maayi. Sa tawi maayaali, a hirsi, ella ala haray ko sabu kirse ɗen dagori. Kono si a tawi maayi ɗi fop hiɗi ɗon kanji ɗi ɗon, hunduko majji, ndu ɓe hunduko mum no moddi ƴiiƴam. A annda, lano maaki, fa innama sammayta ala kalbika. Ko innuɗa inde, ko bareeru ma nun, ko ndu wiɗa bismillahi cu. Ndu wiyato a wiyano bismillahi cu. Walam tusammi ala ghayrihi. A innaali inde Allah e ndu wiya bareeru. No waawi hara ko ndu ɗo a innano inde Allah e mum, hara ko ndu woni sabu tigi tigi wargol ngol. No waawi tawa ko bareeru ma ndu. Ɓay noon jiɓi, si jiɓi ko yo liɓe. Ko jiɓi liɓi na jiɓi ñaami. Ɗum ɗon ko noon woniri, si tawi a tawi ndu ñaami, wona ya ñaam. Sa tawdi ndu e bareeru wondugo ndu a anndano fii muɗum, wona ya ñaam. Sa tawi maayi, ɗum ɗo fof noon si a hewti a hirsi, haray dagori sabu kirse ɗen. Sharti tammo on, sharti nayaɓo on, irsaluha ma'a qasdihi, ko nulugol ndu wondude e faandagol. Hara ɗa anni wonde ko yo ndu nangane nde jawre ɗo, ma nde loppore ɗo, ma nde togere ɗo, ma ngal muntuwal ɗo, ma nde sarire ɗo. Tawa yani nawigol tun, yew, yahu wañoya. A fandaki hay hunde. Ma wi tun, "Immo ɗo. Hey, ya fempi ɗon. A wat bare fowndu." Ɗum nana ɗum ndu mono kayru kadi ndu imma, ndu yaha ndu nangoya mbarodi. Taaro ne, "Jaka ma, machallah. An yanoki." Ɗum ɗon ñamataki. Ɓay, laaɗo maaki, "Idha arsalta kalbaka al muallama." Si a immini, a cuuni bareeru maɗa andinandu ndu, a cuunu ndu e mbarodi. Abu Thalab al-Khushani, hadis makko feƴƴi ɗo on ɓaawo, no ɗon Nabi sallallahu alaihi wasallam no maaki, "Wa ma sitta bi qawsika," ko wañirɗa laañal ma ngal, ndagaaje ɗen. "Fa dhakarta smallahi," jantiɗa inde Allah si fampiɗa, "fa kul," ñaamu si ɗum ɗon fiɗoyi, a ari a tawi ko fiɗa ko maayi. "Wa ma sitta bi kalbika al muallam," ko wañirɗa bareeru ma andinandu ndun, janginandu ndun. "Fa dhakarta smallahi," jantiɗa inde Allah ko cuunatandu, ndu nangoyi a tawi maayi, "fa kul," ñaamu. "Wa ma sitta," ko wañiroyɗa bi kalbika ghayra al muallam, bi kalbika ghayri al muallami, bareeru maɗa ndu janginaka. Ya heɓi ndu tun, hendi ndu tun. Ya yahi goɗɗo no hokkuma bareeru, hay taw a eltali ndu. Ndu yahi ndu nangoyi. "Fa adrakta," a hewti ɗum tawi mayali. "Fa adrakta zakatahu," a hewti kirse mum ɗen, a hewti tawi mayali, a hirsi, "fa kul," ñaamu. Ko famete ɗum sa tawi maayi, hara a tawali kirse mum ɗen, ɗon hara a ñamata. Ɗum ɗo ko be taw hara on tigi no faandi fewndo ko kanko immini ndu. Na kayru yahani hoore mayru. Si kayru tun ndu immanike hoore mayru, ndu yahi ndu wañoyi tun, ndu wari, ndu ari, ndu taarike ma, ndu moyli, ndu ɗumannike, ndu yahi, en ha, ndu hunduko mayru on no moddi ƴiiƴam, ndu nangoyi goɗɗum. A jokki hen ɗon ken tun, ken tun, ken tun, ha a hewti a tawi hino kala poore waali. Kono maayino. Ndu moyli, ndu ndaarima, ndu ndaari loppoore nde. Ndu ani ndu yeetike ma wa dow ko min waɗi ɗum ɗo. A ñaamata koy. He, aw si yette sojo on accay ɗon. Woɓɓe ko ɗon hirsata, ina hirse, bisimilla. Tawa maayino neemi. Ina hirsen fi dagingol ngol. Ɗum dagorta noon de. Koko maayi aɗa hirsete. Sharti jowaɓo on, at-tasmiyatu inda al-irsali, ko innugol inde Allah nden, saanga on tigi cuunata ndu. Innugol inde Allah saanga cuunata, bismillahi, cu, bismillahi, cu, cu, bismillah, cu, bismillah. No sella bismillahi, cu, no sella cu, bismillah. Nde ɗa immina ndu hara a yii taw mbaroodi ndi. Inna noon bismillahi. Si tawi noon ndu raɗike, a yii jooni ko jawre, yiiɗa. Hina bisimilla, bisimilla, cu, bisimilla, cu, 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 cu. Ndu raɗo ɗon nden jawre, ndu raɗo, ndu raɗo, ndu raɗo, haa nde ɗo jawre majjitora ndu, tun ndu wiya toogere. Ndu jokka nden toogere ɗon. Ndu jokka, ndu jokka, ndu jokka, ndu jokka, haa ndu nanngoya nden toogere ɗon, ndu wara. Ara tawa, ino ko toogere. Min le ko jawre, ko mi cuununo, kono hino ko toogere. A ñaamay? Karama koɓe go inni a ñaamata dey. Sabu na, wona nde, na toogere nden faandinoɗa few. Ko innuɗa inde Allah nde, ko ka jawre, wona ka toogere. Woɓɓe inni, oye, ɓay tun a wi bisimillahi cu, a annike koye ndu nanngu nde ɗo, kono jooni hindu yaarude bisimillahi on. Say ko ndu nanngoy ɗon wo, ko dagi ñaamegol, haray a ñaamay. La Allah ko ɗum ɗon ɓuri ɓay, nar maaki, "Wa dhakarta smallahi," a jantike inde Allah. Halas, kono nangoy e ngol laawol ɗon wo, haray daganike ma. Ɗon ɗo hadis adi feƴƴuɗo ga on, o yewtino ɗum, Nelaɗo maaki, sa a immini, a cuuni bareɗi ma janginaɗi ɗin, a jantike inde Allah, ko ɗi nangoyi ko ñaam. Si tawi a tawdali bareɗi goo e majji, sa tawdi bareɗi goo e majji, si tawi no wuuri hirsu ñaama, si tawi maayi wota ñaamo few, yo taw hara ɗi ñaamali kadi fes e muɗum, baadi ko ɗi ŋati fi yo maayu kon. Ɗum ɗo woni tongirde aranere nden. Dabitu thani, tongirde ɗimmere nden. Shurutu as-saydi bil hayawani awi ta'iri arba'atu. Shartiji wañirgol kullum, dogay kun ka leydi, awi ta'iri ma ko wirata. Arba'atun ko nayi. E ni ko wirata kadi no wañire, segelere, simbirre, kaaka, e ɗin colli woɓɓe no nanga ɗi, kadi woni kecci ɗon, ne'a ɗi, elta ɗi, ekkita ɗi, hara ɗi yahay ɗi nangoya, kulloy ɗi adda. On tigi ma yaada e majji, si yani ke kullum, ina bisimilla cu, ɗi wira, ɗi yaha, ɗi yanam, ɗi soppa ɗon, ɗi soppa, ɗi soppa ha kullum kum maaya. Ma ha on tigi hewta, o wawa hendade kullum kum. Ɗum ɗo, wañirgol ɗum ɗo no jogi shartiji fii ko ɗum ɗo wañi kon yo dago. Shartiji nayi. Sharti arano on an yakuna muallaman. Yo taw ɗum ɗon hara koko jangina, koko ekkita, koko elta. Sabu hadis mo Abu Thalaba al-Khushani fillani en, laaɗo maaki, si a wañiri bareru ma ndu janginaka, a tawi ɗum mayali a hirsi, ñaamo. Ko faamoto ɗon kon sa tawi ɗum maayi, wona ya ñaamo. O taw hara koko jangina. Amma joni segelere tun nde yahi nde kayre tun na an jangini nde fes. Kono nde yahi joni nde hendoyke, inne ndawwal ma kala ko nde hendi, nde soppoyi ɗum ɗon haa maayi, a ari a tawi hino ka maayi. Non a ñamata. Ko wadde nde segelere na segelere ma. Na an jangini nde fes. Ko noon si ko bareeru won bareeɗi laɗɗuɗi, bare laɗɗeeji no woodi. Ara kañum woni newde hoore mum ka buruure. Se ɗon a feppondiri ɗum no nangi mbaroodi, wari mbaroodi, ɗum ɗon kadi na ya ñaam few. Yo taw hara kun ɗon kullum ko ekkintinakun, ko eltakun, ko janginakun. Ɗon go'o. Ɗiɗi, an la yusharikahu ghayruhu fi qatlihi, kota kullum go tawtu kun ɗon ka wargol mbaroodi ndin. En jangi ɗum ɗon ɓaawo. Wonde si tawi bareeɗi ma ɗin, ma bareeru ma ndu, a cuunindu e hoore mbaroodi, ndu raɗike haa ndu fottoyi ton e ndu hawrodiri e bareeru go, ndu bareeru wallitike ndu haa ɗi wari, sa ari a tawi maayi a ñaamata dey. A annda ko bare ma wari, ko ndu wiya bareeru wari. Tammun ɗum, an yaqtulahu jarhan la khanqan wala mustadiman bihi. Ko yo taw hara bareeru ndu ma, ko wañirɗa hara warir mbaroodi ndin ŋatugol ma barmingol. Wona ɗeɗɗugol ma ɗum bootugol. Si tawi bareeru ndun bootu, mbaroodi ndi yani, hara ndi immo tun ndu boota. Ndu ŋataali, ndu peɗaaki, ndu barminaali fus, kono ndu booti ɗon haa maayi. A ari a tawi maayi, kono a ndaari hay nokku, a yi'aali ka tufi hay nokku. Ƴiiƴam alaa hay nokku ka ɓasi. Ɗum noon kadi ñaamataake. Kono si ndu ɗeɗɗi ka lokoƴere ɗo, ndu jogike ɗo, ndu barminaali, kono ndu ɗeɗɗi ɗo, sabu foofa ngon ko ronki feƴƴude ko, ɗum ɗon wara mbaroodi ndi, ɗum ɗon kadi ñaamataake. Sharti nayaɓo on, an la ya'kula minhu shay'an, wota bareeru ndu ñaamu hay huunde e mbaroodi ndi. Ko wiɗen kon naane, si ndu ñaami tun haray holli, ko hoore ma ndu nanngani. Si naa ɗum bareeru ndu, ndu ñaamata fes. Ko ndu watta e sookeje jom mayru. Jom mayru noon taƴi jonni ndu, ndu ñaama. Ko ndu ɗo woni bareeru ne'iindu. Ɗum ɗo woni shartiji fi kullu wona kun e wañireede kun. Ad-dabitu thalithu, tongirde tammere nden, shurutu hilli saydi arba'atun, shartiji dagagol mbaroodi ndin e hoore muɗum jooni, ɗum kadi ko shartiji nayi. An yakuna al-masidu mubaha al-akli shar'an. Yo taw ko waña ko ndi mbaroodi ko dagindi ñaamegol ka sharia taw. Si ko kose wi, si a wi bareeru ndun bismillahi laabi 200. Ha? Ndu yahi ndu nangoy kose wi, ɗum dagatako. Yo taw hara ko kullum kun sharia on dagini ñaamugol. Kala ko sharia on haɗi ñaamugol, en jantinoke no toon piiji goo, wano ñamfeeje ɗen, piyowi, kanase, buuto, saafaandu. Ɗum ɗon fof, si bareeru ma ndu nangoyi ɗum ɗo, ɗum ɗon ñaamataake. Hay so a wi bisimillah laabi buy. Ɗo woni charte arano. Charte ɗimmo on, an yakuna mutawahhishan. Yo taw hara kun kullum kun ko kullum foñu kun, kullum buruure. Wona kun e ne'eede. Aw ya'jizu anhu al-insan. Ma hara kono wona kun e ne'eede, kono neɗɗo on ronko kun, kun murti fes, kun bambiti, kun dogi, kun wonti kulli buruure. No woodi kulle ne'aade goo, daabeeji goo, ɗi murtay few. Ɗi wonta ka ladde. Si ɗi haynike goɗɗo, ɗi dogay haa ngala hela ngala baƴƴa. Ma woni, si ɗi haynike goɗɗo, ɗi wubbay fi wargol mo. Dalil on taw hara ko foñi. Oɗo Anas ibn Malik o wi, qala, "Anfajna arnaban bi marri dhahran." O wi, "Men maƴini, anfajna, men maƴini sarire e nokku no wiye marru dhahran." Fa sa'al qawmu. Fa ghulibu, aw fa ghalabu, fa ghulibu, fa adraktuha, fa akhadhtuha. O yimɓe dogi, raɗinde, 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 kono ɓe fof ɓe ronki. Ɓe dartori gooto e ɗiɗo. Min noon mi dogi haa mi nangoyde. Fa ataytu biha Aba Talhata, mi addi nde mi jonni Abu Talha. Fa dhabaha, o hirsi nde. Wa ba'atha biha ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bi warikiha aw fakhidhayha. O ƴetti busal mayre, o naɓani Nelaaɗo. Ma buse ɗiɗi, buse mayre ɗiɗi. O wi, ɓa o waɗi ɗum, qala, "Fakhidhayha la shakka fihi." O wi, "Buse ɗen ɗiɗi no," o naɓi. Fa qabilahu, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam jaɓi. O wi, "Qultu," wi mi, "Wa akala minhu," o jaɓuno, o ñaamuno. Qala, o wi, "Wa akala minhu," hi, o ñaamuno de, Abu Talha wi mo ɗum, tentini. Summa qala, ba'du qabilahu. O wi, o ñaami, o jaɓi, ma o jaɓi, o ñaami. Almuhim ɗum ɗo holli woni sarire, woɓɓe na njereere, woɓɓe na sarire. Ha? Ɗum ɗon ko foñi, ko woni ka buruure. Nela sallallahu alaihi wasallam nafike, holli wonde ɗum ɗon no ñaame. Amma si tawi, ko kullum kun murti, ko ne'eteno kun kono kun murti, kun ɗon kadi haray ko honno, si kun ɗon fellama, ma fampama, maayi e ɗum ɗon, est ce que hara no dagi ka ñaame? O inni, hi. Dalil muɗum ko hadis Abi Rafi, afan, hadis Rafi ibn Khadij. Qala, o wi kanko Rafi, "Qultu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, innana nalqa al aduwa gadan wa laysa ma'ana mudan." O wi, "Nelaaɗo, janngo en fotta e ɓe ayɓe meɗen, gere on tokkitete janngo. En mara noon hay laɗɗe." Fa qala, laɗo maaki, "Ma anhara dama wa dhukira smullahi fakuluhu." Kala ko hibbi ƴiiƴam, tawi inde Allah jantama e muɗum, ñaame. Ma lam yakun sinnun, so wona hara ko ñiire yaltini ƴiiƴam ɗam, wala dhufrun, wona feɗaango. Wa sa uhaddithukum an dhalika, fa amma sinnu fa azmun. O wi, mi yetto ɗum ɗo. Amma ñiire nden ɗum ko ƴiyal. Wa amma dhufru fa mudal habashati. Amma feɗaango ngon, ɗum ko laɗɗe, ko ɗum ɗo woni laɗɗe yimɓe habashiyankoɓe ɓen. O wi, "Wa taqaddama sara'anu nasi," hawjuɓe yimɓe ɓen ɓe woni yeeso kisan, "fa asabu min al-ghanaimi," ɓe heɓi e jalle ɗen, jawdi koni hoyri. Wan nabi sallallahu alaihi wasallam fi akhiri nnas, laaɗo no ka yimɓe sakkitiɓe, no wonde yimɓe ɓaawo ɓen. Fa nasabu quduran, yimɓe ɓen, ɓe waɗi, ɓe darni wure kisan, ani ɓe saggini wure kisan. Walam yakun ma'ahum khaylun, ɓe marano pucci. Faramahu, afwan. Fa amara biha, laaɗo yamiri ɗen ɗon wureje, fa ukfi'at, ɗe wayla, ɗe wancina. Wa qasama baynahum, o sendi hakkunde maɓɓe. Wa adala ba'iran bi ashri shiyahin. O eɓɓidiri, o fonni ngeloba dammi 10. O inni ngeloba ko dammi 10 woni ko yoɓitirte, Allah hari ko harminan ɓe hajju. O inni summa nadda ba'irun, o wi ngeloba ko foñi, yani murti fes. Min awailil qawmi, ka yimɓe wonɓe yeeso ɓen. Walam yakun ma'ahum khaylun, ɓe marano pucci ko ɓe raɗora, ɓay si tawi ngeloba murti, dogi, ko puccu hewtomba. A jogi pucci, a dogoto hewtamba, bugoɗa ɓoggol reppa dande mabba on. Tawi noon ɓe mara pucci. Faramahu rajulun bi sahmin fa habasahu Allahu. Gorko go fampimba, ndagawal. O fiɗoyimba, ɗum Allah dumbi mba ɗon mba waali, tawi mba wawata yaade hande kadi. Fa qala, laɗo maaki, "Inna li hadhihi al-bahaim awabida ka awabidi al-wahshi." Ɗi mummunteji no mari murtinayɗi, yani foñinayɗi. Wano ɗi, wano kulle burul ɗen mari ko murtinta kon, ko foñata, tawa kañum ɓattata ko goɗɗo fes, wonay kulli burure. "Fama fa'ala minha hadha faf'aluhu misla hadha." Kala e ɗi nemoraɗi ɗo ko waɗi sifa ɗum ɗo, o waɗe sifa ni. Mana si murti, ono kadi no wawi fampade ma fella. Ɗum ɗo woni sharti go, sharti tammo on, an yamuta min al jarhi la bi thiqalin wala bi khanqin. Yo mbaroodi ndi maayir hara ko tufegol ma barminegol. Ta wona sabu teddendi ko yani e hoore muɗum wari ɗum. Wona ɗeɗɗegol kadi. Siko ɓoggol. Joni woɓɓe ko wañirta ko daandere. Waɗa daandeje, ɗi, onno, ɗuma. O ɗi kaabulji. Manan ɓe, komi sakkito iwde ka amin hari ko ɗum ɗon, hani no ari tun. Ɓe waɗa daandeje, ɓe waɗa ka gabiwol, ka kulle ɗe rewata ɗon, ɓe waɗa ɗon daandere nde. Joni si aray naada hoore nden tun, no waɗi leggal ko cippi ɗon tun pallito, ɗeɗɗa ɗo. Hande kadi gerto ɗon ha ara tawa mayino, nanginoke. No wawi nango ka koyɗe, no wawi nango ka daande. Ɗum ɗon ko daandere. Si ko ɗum ɗon, ɗe ɗeɗɗere saare tawi maayi, ɗum ɗon ñamatake few. Ñamatake, naam. Si tawi kadi, ko wiɗen ko bareer no, si tawi ndu ŋataali, tawi ndu bootu ma ndu ɗeɗɗu, ɗum ɗon haray kadi ñamatake few. Sharti nayaɓo on, an yuzbaha in udrika hayyan, ko yo hirse si on tigi tawi ɗum hino wuuri. Wona argol ɗon, tawa joni bareer no nangi, a ari a tawi mbaron ni no wuuri, ndi ma yaali taw. Wona poccagol ina, itimiru an wacca ɗon bareeru ma ndun ha ɗum maaya ɗon. Sa ari a tawi no wuuri, ya jogi laɓi ko hirsira, a hirsaali, woni ɗon ha maayi, ɗum ñamataki kadi dey. Kono noon sa ari kadi a tawi no wuuri, kono ala laɓi ko hirsira. Ay hunde. Kono no piita ɗon hoore ɓanta, piita ɓanta, piita ɓanta, no e fii mayde. Eɓe, mi jogaaki laɓi jaka. Woni ɗon ha maayi, ɗon a ñaamay. Kono ya jogi laɓi kin. Ɓay lasli on ko yo hirse. Ko si ronkike fes, si rewte e ka waañugol, ma ka barmingol. Nalmaki, wa ma adrakta zakatahu fakul. Ko tawɗa kirse mum ɗen laawaaki, aray ko ya hirsu ñaama, wona ñaamugol yowo tun e ko bareer ndu nangi ko. Ko ɗum ɗo addani en, telen ko yowondiri e waañugol, kulle ɗen. O haalani en shartiji waañowo on, ko yo taw hara ko mo kirse mum dagi. Idan hay si ko debbo, cuuni bareeru ndun, Si ndu nangoyi, haray no dagi ñaameede. Ko paykun sendindir kun. Paykun ko duuɓi 11, 12, kun ɗon no andi. Si ko hunɗum wi bismillahi, cu, barer ndu nangoyi, ɗum ɗon ñaamete. Amma bobohum, paykun kun duuɓi 5, duuɓi 6, kun ɗon anda hunde. Si ko kun ɗon immini bareru ndu, ɗum so tawi maayi, ñaamatake. Si ko feetuɗo cuuni bareru ndu, ñaamatake. Si ko mo ala diina fes, cuuni bareru ndu, ñaamatake. Si ko rewowo piiji shirkuji, wano estatiji, rewoɓe estatiji, ma rewoɓe kaaƴe, ma leɗɗe, ma na'i, ma ko wayta wonno, ɓen ɗon kadi si ko ɓen ɗon haray ñaamata. Ko on tigi be wona julɗo, wona jon hakkil, ma hara koye ahlul kitabe en o jeeya, o wona faltiɗo sendindirɗo piiji ɗin. O sifanike en ala hun kadi wañir kun kun ko bareru, ma ko wayi wa bareru kulle goɗɗe goo eltaɗe, woni koko yarata koyɗe nayi, woni koko wirata. Si woni eltama, ekkitama nangoygol ha wowi, wawi, ɗum noon kadi haray no wawi hutorede e ngon sengo ɗon. Be on tigi janto inde Allah, si mo imminde, himo cuunude ɗum, fi yo nango e mbarori ndin. O sifanike en wonde haray yo taw hara ɗum ɗon nanganali hoore muɗum, ñamani hoore mum, yo taw hara kullo e gokko go tawtali, tawdaka e muɗum e wargol ngol. Tayib, ƴetten fuɗɗoɗen ngal dammugal ɗo. E Kitabul Ayman, wa fihi thalathatu abwabin, dambugal fi Ayman, fi wondoje ɗen, no e nder ngal dambugal janal ɗo dambuɗe tosoke ɗe tati. Ara non ɗum babu al-yamini wal kaffarati, dambugal yewtaygal fi wondore e fi kaffara wondore nden. Dambugal ɗimmal ngal babu ahkamil ayman, dambugal yewtaygal fi ñawoje wondoje ɗen. Babu an-nadhri, dambugal yewtaygal fi fodore, takkugol, ƴettangol Allah aadi. Ko ɗeɗo dambuɗe tati tosoke woni e nder dambugal janal ngal ɗo. O ari ka fense fense, o wi babu al-yamin wal kaffara, dambugal fi wondore e fi kaffara. Ko woni yamin, ta'rifa o wi ko wiyete wondore, al-ayman bi fathi al-hamzati jam'u yamini. Sim al-aymanu. Hamza on ko ya wattirmo dow, waɗamo poccal dow. Sa wattimo ley, wonay al-imanu. Waɗi gomɗingol. Ko ɗum so addi, o addi ko honno ɗum masir, honno Hamza on ko honto wonata. Ko dow o wonata, o waɗe fatha kadi. Ɗum ɗon ko wondoje. Gotum on ko yamin, wondore. Wa aslu yamin fil lugha al yad. Lasli wigol al yamin ka haala Arab ko jungo, jungo ñaamo. Wa utliqat ala al halifi, kono ɗum werlitama e hoore wondore nden, innama, wondore nden innirama jungo, li annahum kanu idha tahalafu akhadha kullu yamina sahibihi. Sabu kamɓe Arabu ɓen lawnu, si tawi ɓe ƴettodirde aadi, mo ɓe nangay, ɓe wonday. Ɓe wondira wallata, wal uzza, wa manata thalithata al ukhra. Awa ɗum ɗo min mi firtata en woni hunde wotere, en waɗi alliance. Mo ɓe nanga jungo ɗimmo mum o. Wira ni yamin. Joni, sabu ko ɓe jogindirta juɗɗen kon, ɓe tamidira juuɗe maɓɓe ɗen, wira ni hande kadi wondore ko ɓe wolta ɗon ko. O wi, "Wasilahan ta'kidul qawli bi dhikri ismillahi aw sifatin min sifatihi." Ko wiyete wondore ko tentingol konngol, tentinira konngol ngol jantagol inde Allah ma janto sifa e sifaji Allah ɗin. Wa fihi arba'atu dawabita. Tongirɗe nayi no ɗo. Dabitul awwal, tongirde aranere nden, aqsamul aymani thalathatun. Pecce wondoje ɗen ko pecce tati. Yani wondoje ko mari ko pecce tati. Laghwun ko wondore merere, wondore samakala, wondore puyinda. Ko honɗum woni ɗum? Wa huwa al-halifu min ghayri qasdi al-yamin. Ko wondugol hara kono fandaki wondore. Ka qawlika, "Wallahi la ta'tiyanna, wallahi la tajlisanna," aw ghayri dhalik. Jooni inna goɗɗo, wallahi on ñaamay ɗo, wallahi on yarata ni, wallahi on nafoto, wallahi en ñallay ɗo hannde, wallahi on ittay lan wula hannde. Ɗo na fi tentingol no serti jooni goɗɗo ene, enen ko an ƴetti, na min ƴetti. Yo, wallahi na min ƴetti. Hannde no serti. Oɗa ko, la wallahi, bala wallahi, wallahi o, wallahi o fewn ɗo no satti. He, wallahi ɗi muraaɗi ɗi welaafi. Wona ɗum ɗo na asla, on tigi faandaaki ɗon wonɗore few. Ko ɗum wiyetee yaminu lagwi. Ɗon go'o. Nde ɗo wonɗore, nde ɗo alaa kaffara, huunde jokka on tigi. Sabu Allah subhanahu wa ta'ala o wi, "La yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum." Allah nangititta on sama kalaaji ka wondoje moɗon, "Walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum." Kono ko o nangitirta on ko ko ɓerɗe mon ɗen faggiti kon ka wondoje, yani ko fiɓa ka ɓernde kon. Ɗimmun ɗum, ghamus, ko wondore mutinore jom muɗum e bakkatuji. Al-yaminu al-ghamus, wa hiya al-kadhibatu allati yuqtata'u biha al-huquq. Aw la yuqtata'u biha al-huquq, lakin yata'ammadu ala al-halifi bil kadhib. Ko wondore fenande nde neɗɗo wondata fi jattugol ngel goɗɗo, ma luttirgol ngel goɗɗo. Joni mo andi mo ƴetti ko goɗɗo. Ɓe inna, kono seede ala. Ɓe lando wullitir ƴettana ɗon. O yamari seede, no mi mara seede de. Ɓe inna awa joni, mo wiɗa no ƴetti on ko yo wondu. Billahi mi ƴettali. Joni ɓe andi ñawon ko o wiyata ɗon, joni ɓay o wondi ala ko wawɗen. O luttida e haqqe o yaw. Hein? Kala wondore nde on tigi wondi, tawi ko fenade, fiyo hendo ngel goɗɗo luttira ngel, nde ɗo ko wondore mutnande jom muɗum e nder bakkatuji. Ko hulɓini ɗum. Hay si tawi na haqqe, tewagol tum pas wonda. Har no andi fena e fus. Billahi mi yahano ton. Har no andi yahino. Billahi min na min memi ɗum. Hara mo andi kanko tigi memi. Ɗum wiyete al-yamin al-ghamus. Nde ɗo wondore, karamo ko ɓen no fottani wonde ko e bakkatuji njani ɗin nde jeeya. Ko ɓe yeddondiri ko est-ce que kaffara no fuɗɗore nde, nde waɗante kaffara? Sabu nan Nelaɗo men sallallahu alaihi wasallam no maaki, e hadis mo Abdullah ibn Amr ibn As filli on, o maaki al-kabairu, bakkatuji njani ɗin, al-ishraku billahi, ko shirkangol Allah woni go'o. Wa uququl walidayni, ƴaggal ngol nene e baaba, woni ɗiɗi. Wa qatlu nafsi, e wargol wonki e hoore tembete tooñe, woni tati. Wal yaminul ghamus, e wondore mutnayde e bakkatuji, wondore fenande fi ñamugol jawle yimɓe. Ɗum ɗo, holli wonde ko e bakkatuji njan ɗin jeeya. Kono yalli on ti waɗa e kaffara, ɗum ɗon no yeddondira. Woɓɓe nani kaffara ala, sabu nden ɗon kaffara gaynata ɗum fewu. Nde ɗon ko fuɗɗorte ko tuububuye. Ko niisugol tuuba wulla e Allah, jeeja Allah yo Allah yaafo ɗum. Kono ko selli kon nde waɗante kaffara. O waɗa e kaffara, o watta ɗon kadi noon tuubugol wonda, tuubugol ngol kadi. Wonde o fillata ko ɗum ɗon o donkina hoore makko. Noone ɗimmo on feccere, e feccere tammere nden a fon, feccere tammere nden mun aqidatun, ko wondore fiɓinde. Wondore fiɓinde nden, ko nden on tigi hara mo anniyi wondugol ngol, o wonda wonde o watta goɗɗum. Ma o wonda o waɗay. O inna, "Wallahi, janngo mi yahata Madina." Ma o inna, "Wallahi, ndi ñiiri ɗo mi ñamata ndi. Wallahi, faɗɗi janngo mi jannginta on fes. Wallahi, ɗum ɗo mi waɗay, ma wallahi, ɗum ɗo mi watta." Nden ɗon al yaminu al munaqida, ko nden woni wondore fiɓinde nden. Nde ɗo, si on tigi yani e mayre, haray no waɗɗimo waɗugol kaffara. O yewtoyay fi kaffara o yeeso. Nde ɗo ko tindini wonde nde ɗo ko wondore fiɓinde, kala subhanahu wa ta'ala wi, "La yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum, walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul aymana." Allah nangitirta on sama kala on e wondoje mon ɗen, ko nangitirta on koko fiɓuɗon ka ɓerɗe ko, ɓerɗe kon wonduɗon. Wa qawle konngol Allah ka o wi, "Wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha." Wota on firtu wondoje ɗen ɓaawo on fiɓiɗe, on tentiniɗe. Abu Hurayra no filli, Nabi sallallahu alaihi wasallam no maaki, "La tahlifu bi abaikum wala bi ummahatikum wala bil andadi." Ta on wondir baabiraaɓe moɗon. Wota on wondir neniraaɓe moɗon. Wota on wondir ɗimmoɓe mo'on. "Wala tahlifu illa billahi." Ta on wondir dey si wona Allahu on. "Wala tahlifu illa wa antum sadiquna." Wota on wondu dey sina hara ko goonga wowluɗon, hara ko goonga wonɗon e wowlude. Ta on wondu fenande. الضابط الثاني, tongirde ɗimmere nden, "La tan'aqidu al-yaminu illa billahi." Wondore fiɓata ko sina hara ko Allah wondira. Si on tigi wondiri goɗɗum ngo ko wona Allah, haray wondon nden fiɓaki. Dalil muɗum, ka Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Wa aqsamu billahi jahada aymanihim." Ɓe wondiri Allah hattirde wondoje maɓɓe ɗen. Ay. Hay heferɓe, hay sirkoɓe, ko Allah ɓe wondirayno. An julɗo no innama, "Hakkunde an e ertengal a feede hoore am. Hakkunde an e niwre e qaburu am. Hakkunde an e jemma an arano." Hein? Ma barki Ceerno Kaari, barki Docteur Kaari. Hein? Barki Sirimbi, wa Sénégalais. Hein? Ka Cheikh Issa. Watanaci Sirimbi. Mi wondiri Ceernojo. Mi wondiri waliyaɓe nokku kaari. Ɗum ɗon wattake, fijirtake, nanmaki. Wota on wondiri sina Allah, inde Allah nden. Nelaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam no maaki, "Man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut." Mo wonda yo wondir Allah, sina ɗum yo fanku de. Hadis mo Abdullah ibn Umar filli on, Rasul sallallahu alaihi wasallam maaki, "La tahlifu bi abaikum, faman kana halifan falyahlif billahi." Ta wondir babiraɓe mon de, mo wonda yo wondir Allah subhanahu wa ta'ala. Nokko o wi, "Wa man halafa bi ghayri llahi faqad ashraka." Mo wondiri ko na Allah, haray o shirki. Ɗon woni goo. Yani wondore fiɓatako sina hara ko Allah wondira. Idan ko goɗɗo wondirta Ceerno, ma ko wondirta kaari ma kaari, ma hunde kaari, haysi ko suudu Kaaba wondirɗa. Mi wondiri suudu Kaaba ɗum. Mi wondiri Makka e Madina. Mi wondiri Arafa. Ɗum ɗon fof ko sama kala. Ɗum ɗon fof ara fiɓaaki, na wondore. Aw ismi min asma'ihi, ma on tigi wondira inde Allah ɗen. Inde Allah no ɗuuɗi. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Aziz, Al-Jabbar, Mutakabbir, ma inna wa Rabbil Kaaba, mi wondiri jeyɗo suudu Kaaba non. Walladhi nafsi biyadihi, mi wondiri o mo wonki am woni e jungo mum. Walladhi rafa'a as-samawati bighayri amadin tarawnaha, mi wondiri o townɗo asama on e hoore on rena tugale ko jaggimo ko. Mi wondiri taguɗo asama e leydi. Mi wondiri jeyɗo aduna e laakhara. Mi wondiri taguɗo aljannaji ɗin on. Ɗum ɗo fof no sella. Ɗum ɗo fof ko sifaji Allah. Aw sifatin min sifatihi, ma o wondira sifa e sifaji Allah ɗi no sifarɗen ɗo ni. Ɗum ɗon haray, no dagi, haray wonali shirku. Nene men Aisha o wi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inni la a'rifu ghadabaki wa ridaki." Nelaɗo maaki, "Aisha, miɗo andi fewndo ka seytinɗa e fewndo ka weltiɗa. Miɗo sendidiri." Qalat, Aisha wi, "Qultu, wa kayfa ta'rifu dhaka ya Rasulallah?" Ko no andirta ɗum? Fewndo ka mi wittawa miɗo welti, ma mi weltaki. Qala, ɗo maaki, "Innaki idha kunti radiyatan," si tawi hiɗa weltanimi, qulta inna, "Bala wa rabbi Muhammadin." A, o woye mi wondiri jeyɗo Muhammadu on. Ɗon ara ɗa weltanimi. Ara mi andi no fewn ɗon, is okay. Hakkunde men no njuura. "Wa idha kunti sakhitatan, qulti, 'La wa rabbi Ibrahima.'" Si tawi a weltaaki inna, "O, oye, mi woniri jon Ibrahima. Mi woniri jeeɗo Ibrahima." Tawa jeeɗo ko gooto, kono anndiɗa, bakkugol e nelaaɗo, wa rabbi Muhammadin, ɗon ara emo welti. O wowlugol, nani sa wowla innde goɗɗo, sa weltanima, wowla innde makko nde. Sina ɗum a ɗaɓɓa e nokku ngo ka nawra. Qalat, nene men Aisha maaki, "Qultu ajal," mi inni ko noon tigi, "Lastu uhajiru illa ismaka." Mi wawa taƴaade sina innde ma nde. An mi wawatama taƴaade, kono mi wawi no ara mi wolta innde ma nde. Mi wola innde annabajo goɗɗo go. Allahul musta'an. Idan, fo no sella, wa rabbi, wa rabbil Kaaba, wa rabbi Muhammadin, wa rabbi al khalaiq, wa rabbi rusuli wal mursalin, wa rabbil anbiya. Ha? Ɗon ɗon fof no sella, sabu no haray ko innde Allah, haray ko sifa e sifaaji Allah ɗin, on tigi o wondiri. Ad-dabitu thalithu, tongirde tammere nden, shurutu wujubil kaffarati sittatun. Shartiji waɗɗagol kaffara on ko ɗi jeego. Shartiji yo kaffara waɗɗo goɗɗo ko ɗi jeego. Ara non ɗum, kawnul halifi mukallafan. Ko yo taw hara wonduɗo on ko hellifaaɗo. Sabuna mo hellifaaka, mo fawaaka, o nangitirtaake. Siko feetuɗo wondi, kaffara fawaaki mo. Ko ɗaaniɗo wondi, waɗi kuman kuman wondi, on ɗaani no, "Billahi mi watta hunde kaari, billahi mi waɗay hunde kaari." O nangitirtaake, kaffara fawaaki mo. Pay kun toso kun bobo hun, ko wondata, kaffara fawaaki ɗum. Sabuna sallallahu maaki, karamol no tontana yimɓe tato, pay kun haa kun hellife, ɗaaniɗo haa o fina, feetuɗo haa o ndikka. Ɗon goo. Ɗimmum ɗum, kawnuhu mukhtaran, yo taw hara o wonduɗo ko kanko suɓani hoore makko, wona o doolaaɗo. Sabuna Ibnu Abbas no filli, na sallallahu maaki, "Inna Allaha tajawaza, inna Allaha wada'a ummati al-khata wa nisyana wa mastukrihu alayhi." No go wi, "Inna Allaha tajawaza an ummati al-khata wa nisyana wa mastukrihu alayhi." Allah lelni, o liɓani mofte an ɗen, o pottinani ɗe, nangitiregol fi ko ɓe waɗiri yejjutugol ma faljere, e ko ɓe doola ɓe waɗina. Ɗum noon Allah yawti, o nangitirta fes. Idan si goɗɗo ƴetti joni finkaari inni wondu a ittay ɗum ɗo waɗa hunde kaari. Wondu a jonnay lan million 10. Billahi mi jonnay on million 10. Awa Allah faabike ma. Sina ɗum hande mi regiltano. Sa jonno yaali mo ɗon haɗa yani e wondorde, kono kaffara fawaaki mo, parce que wona an suɓani hoore ma wondu gongol, ko a wondinaɗo, ko a doolaɗo. Tati on, kawnuhu qasidan lil yamin, ko yo won hara mo faandi wondore nden tigi, no wiide noon an harna al yaminul, al yamin al laghu. La yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum. Wondo, la, wallahi, murad no metti fi. Wallahi, hande noon, hande miɗo galeri. Wallahi, mayna, wallahi ɗum ɗo, wallahi ɗum ɗo, a teddina ñaamugol ɗum ɗo. La wallahi, bala wallahi, sifa ɗum ɗon. Siko ɗum ɗon, hay so ndi yani e wondore mum nden, haray kaffara fawaaki mum. Naya mum ɗum, kawnuhu ala amrin fil mustaqbali. Ko yo wonu ko wonda kon fi muɗum, ko hunde arande yeeso, na ko feƴƴi. Wallahi mi yahata, wallahi mi wowlata, wallahi mi watta, wallahi ta fijira ɗum no mi watta few. Kono wallahi mi wanno, ma wallahi mi waɗano ɗum ɗo na ɗum ko feƴƴi. Ko hunde arande, ko ɗon yanata. Ɓay si ko feƴƴi ko e maara a yanino. Kono ko arata kon sa wi wallahi mi watta, ko ɗon darte, habbo ɗe ndaare so waɗa ka, e so ronka e wadde. So ronki wadde inne o yani. So waɗi inne o yanaali. Abu Hurairah no inna sallallahu alaihi wasallam maaki, "Khamsun laysa lahunna kaffaratun." Laɗo maaki wo piiji jowi, ɗi mara kaffara. Ashirku billahi azza wa jalla. Shirkangol Allah, kaffara ala, ko tuubu buye woodi. Wa qatlu nafsi bi ghayri haqqin, e wargol wonki julɗo, hara na e hoore goonga. Ɗum ɗon kadi, kaffara mum ala si wona tuubugol. Aw nahabu mu'minin, ma, mooɓugol jatta julɗo. Awil firar min az-zahfi, ma dogugol fewndo ka julɓe heferɓe ñentondirani ka nangodiri ɗon. Aw yaminu sabiratun yaqta'u biha malan bi ghayri haqqin. Ma, wondore e hoore fenade, on tigi no andi ko fenade fus, yaminu sabiratun. Fi yo taƴir ɗum ɗon haqqe goɗɗo, fi yo ñaamir jawdi goɗɗo. Ɗum ɗo kafara ala, ɗum ɗo ko tuubu buye mari. Amma yaminu lahwi, Ata ibn Abi Raban o wi kanko, nene men Aisha no maaki, nelaɗo no maaki, ko wiyete yaminu lahwi huwa kalamu rajuli fi bayti ka la wallahi, bala wallahi. Ko neɗɗo wiyata tun e suudu muɗum, ka ɓeygure muɗum, inna la wallahi, bala, o woye wallahi, he, o woye wallahi ɗum ɗo taw sikku ɗum on naɓiray ɗum ni. Wallahi, ɗo, lumuraɗo ɗum ma pinilan. Kono aron tigi fandaki wondugol. Ɗum ɗon haray, jowaɓum ɗum, alhinthu dhakiran mukhtaran. Ko yanugol e wondore nden, hara on tigi no anditi, hara kadi o tewi. Si tawi o wondi, inde joni, "Wallahi, mi yahata ka suudu kaari. Suudu kaari mi natta ɗon, wallahi." Yo eno o yejjita, goɗɗo noddamo ne, "Kaari, ari ɗo, ari ɗo, ari ɗo." O wubba, o naata. O yiɗa e makko tun, o yalta. On en, "A wi ana naata ka suudu kaari?" La ilaha illallah. Yejji tun, fiw, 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 fiw. Piyorani lan fes. Ɗon ko selli kon, qal, "Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana." O nangitirtaake. Mukhtaran tawa ko suɓiri, so goɗɗo haɓɓimo, rondike mo, naɓi mo naadoy ka nden suudu ndu o wonduno natta. Na a wiya natta ka suudu kaari? Wallahi mi natta toon. Mi hollitande lam, ɓurma doole. O nangama ɗon o a gerto, ha o towna mo koyɗe, ara ɗe ala memde ka leydi, ha o naadoyama ka suudu. Ɗon kadi haray o yanaali. Ma tawa o anda, o yi o ya galle, o yata no mari galle, o naatoya ɗon, o anda kono ko galle kaari joni. O yalta tun ɓe ina, ene, "Ah, ɗe galle ɗo anda, yandi kombo jeyɗe?" "Mi anda kombo jeyɗe de." Ko kaari mo winɗa naata e galle mum ɗen aduna. Yo, ɗo garanti nangatake. Ya so waɗiri majjere, ma yejjutugol, ma doolegol, ɗum ɗon aray kaffara fawaki mo. Sabu Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Wa laysa alaykum junahun fima akhta'tum bihi, walakin ma ta'ammadat qulubukum." Bakkato ala e moɗon ko faljuɗon kon, ka wondoje. Koko tewɗon kon, fiɓuɗon ka ɓerɗe, ko ɗum ɗon nangitirta ɗon. Jeego on, alla yakuna qad allaqahu bil mashi'ati, ko taw, yo taw kadi hara o yowano wondore makko nden e hoore koddori Allah. So ini, "Wallahi mi naata ka suudu kaari, inchallahu." So naatoyi, haray o yanaade e wondore kaffara fawaki mo. Si tawi tun on, o ittintinni wondore, non haray inchallah o yanata. Laaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, hadis mo Abdullah ibn Umar filli, "Man halafa wastathna in sha'a raja'a wa in sha'a taraka ghayra hanithin." Mo wondi o ittintinni, si mo faala yo yiltito e wondore makko nden, so faala yo accu ɗon, ara o yiltake e wondore makko nden, kono na o yanu ɗum. So ini, "Wallahi mi naata ka suudu kaari, inchallah." So faala yo naatu, so faala ta o naatu. Fo mo ngara o yanaali. Jooni noon ngol ittitinnugol, yo taw hara no jokkondiri e wondoore nden. Hara na ka ɓernde kadi o wi o ittintinni, hara o wowlu nana. "Billahi mi watta hunde kaari, inchallah." Amma ina, "Billahi mi watta hunde kaari." Wono ya ɗo, fayda leere fo, leere ɗiɗi fo ina. Inchallahu. Ɗum ɗon nafata. Ko yo taw hara to jokkondiri. Si tawi taƴondira, hara ko ella hun taƴindiri. So inni jooni, "Billahi mi naata ka suudu kaari." Ciu, ciu, ciu. Alhamdulillah. Insha Allahu. Ɗon haray ko taƴindiri kon no haray no nani. Si tawi ko hunde feere ala, ɗum ɗon fikal taƴindiri haray ɗum bonnata. Insha Allah on gollay. الضابط الثالث, tongide tammere nden, كفارة اليمين إطعام 10 مساكين من أوسط طعامه أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام. Kaffara wondore nden ko ñammingol miskinɓe 10. Honno o ñamminta ɓe? Koko ɓuri moƴƴude e ko o woni e ñaamude kon kanko. Ñaamete ɓurɗo moƴƴude on, woɓɓe inni hakkunde, ñaamete hakkundejo. Kono awsat, yarhamukallah. Awsat no fira ko ɓuri moƴƴude, no fira hakkunde. Ñaamete makko ɓurɗo moƴƴude on, ko ɗum o ñamminta miskinɓe 10. Ma o holtina ɓe, ma o rinɗina daande. Rinɗingol daande, si tawi on faamaali, ko rinɗingol yette sojo nan. Ha. Ɗiɗo tati mo suɓina, ko ɓurani mo, ko munno ƴetta. Ko ƴetti ɗon hara yoni. Si o ronki non ɗiɗo tati non fes, faman lam yajid, mo heɓaali hay gootum e ɗiɗo tati. O heɓaali ko ñamminana miskinɓe 10. O heɓaali ko holtina miskinɓe 10. O heɓaali daande ko rinɗina. Haray fa siyamu thalathati ayyamin, ko yo horu balɗe tati. Baynaha at-tartib, hein, wa takhir. Suɓingol no toon, addirgol no toon. Suɓingol hakkunde ɗiɗa tati. Ñammingol ngol e holtingol ngol e rinɗingol ngol. Ɗon ko suɓagol. Ko si ɗin ɗon fof non ronki, so feƴƴoya ka horugol. Horugol tawaka ka suɓingol. On tigi horata ta no wawi waggol goɗɗo e ɗiɗa. Ibn Munzir o wi, taban ka aya Al-Qur'ana, aya Al-Qur'ana o wi, "La yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum, walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul aymana, fa kaffaratuhu it'amu 10 masakin, fa kaffaratuhu it'amu 10 masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum, aw kiswatuhum, aw tahriru raqabah. Faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyam, dhalika kaffaratu aymanikum idha halaftum." O addi ɗo, oɗo aya holli wonde piiji tati no toon, on tigi no suɓina hakkunde majji. Si o ronki, o feƴƴanana e muɗum. Wi Allah nangitirta on ko waɗɗon sama kala e wondore moɗon. Kono ko o nangitirta on, koko fiɓuɗon e ɓerɗe mon ɗen ka wondoje, wonduɗon e hoore soobe. Ɗon noon so wondi e hoore soobe, wonde on waɗay, on ronkoyi wadde. Ma wonde on watta, on waɗi, haray on yani e wondore nden, haray fa kaffaratu, kaffara mum on, it'amu 10 masakina, ko ñammingol miskinɓe 10. Min awsati ma tut'imuna ahlikum, ko ɓuri moƴƴude ko ñamminton ɓeygure mon nden kon. Aw, sina ɗum kiswatun holtingol ɓe. Aw, sina ɗum tahriru raqabati, rinɗingol daande. Ɗiɗo tati ko suɓagol. Faman lam yajid, mo heɓani noon ɗiɗo tati noon hay gotum e mum, fa siyamu thalathati ayyami, ko horugol balɗe tati. Dhalika, ɗum ɗo, waɗugol ɗum, kaffaratu aymanikum, ko ɗum kaffara, ko hoɓɓitata, ko montata bakkatuji wondoje mon ɗen, idha halaftum, si on wondi. Fiyo conséquence wondon ɗen iw on tigi, hara jokka on tigi hande kadi. Hay fus, haray koye on tigi waɗu goɗɗum e ɗum ɗo. Qala Ibnul Mundir, Ibnul Mundir o wi, wa ajma'u, ɓe fottani kamɓe karamakoɓe ɓe fop maɓɓe, anna al hanitha fi nafsihi, wonde yanɗo e hoore muɗum, o wondi o yani, mana yanugol e wondore ko imma waɗugol ko wino watta kon, ma ronkugol waɗugol ko wino waɗay kon. Bil khiyari, himo suɓina, in sha'a, simo faala, at'ama, o ñammina miskinɓe 10. Wa in sha'a, simo faala, kasa, o holtina miskinɓe 10. Wa ajma'u, ɓe fottani kadi, ala anna man wajabat alayhi kaffaratu yaminin, wonde mo kaffara wondore fawi ɗum, fa ataka ragabatan mu'minatan, o rinɗini daande julɗunde, anna dhalika yujzi'u anhu, ɗum no yonamo. Jonno ko so ronki ɗum ɗon fof, non o rewa ka ɓandu, ɗum ko horugol balɗe tati. Qala Ibnu Qudamata, ajma ahlul ilmi ala anna al hanisa fi yaminihi bil khiyari, in sha'a at'ama wa in sha'a kasa wa in sha'a ataqa. O wi yimɓe joomiraaɓe gannde ɓen no fottani, ɓe fof maɓɓe, wonde mo yani e wondoore muɗum, himo suɓina, si mo faala o ñammina miskinɓe 10, si mo faala o holtina miskinɓe 10, si mo faala o rinɗina daande. Ayya dhalika fa'ala ajza'ahu. Kala wo ko o waɗi ɗon hare ɗum yonaymo. Li anna Allaha ta'ala, sabu Allah to o ɗon, atafa ba'da hadhihi al-khisali ala ba'din bi harfi aw. Sabu Allah jantori ɗiya, ɓaawo ɗiya, waɗi harfeere aw. Wa huwa li takhir, ɗum le ko suɓingol. Kono si on tigi ronki noon ɗin ɗon tati noon, haray ko yo hooru balɗe tati. Ɗen balɗe tati ko yo jokkindirɗe, ka mo waawi taƴindirde. Ko ɓuri moƴƴude ko yo jokkindir. So o taƴindiri, woɓɓe goo no inni haray no yona. Woɓɓe inni o ko ɓe tun jokkindire. Haray hannde daroɗen wona ɗo, parce que dammugal ngal no juutide, ka en wakkiloro tun. Na en ɓayi, ɗo haray gese. Tayib. Thaniyan, babu ahkamil aymani, dambugal yewtal ngal fi ñaawooje wondooje ɗen. Wa fihi dabitun wahidun, ɗon ko tongirde wotere woni ɗo. Yurja'u fil yamini ila niyyati al halifi. E wondoore nden ko yiltete ko annuye wondu ɗon. Ko kanko andi ko honɗum o wondani. Sabu Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa." Golleji ɗin ko taskorte ko annuyeji ɗin, neɗɗo ko o mari wo e nder golleji makko ɗin ko ber ko anniyi ko. Illa iza stuhlifa, si nahara o wondina. Si o wondinama, joni yimɓe poɗonda fi téléphone, goɗɗo ina o téléphone a wujjumo, téléphone anni, wayno, o woye, min o ko téléphone am. Ɓe yaha ka ñaawowo, ñaawo lando ina, "A, an wiɗo téléphone ma no wujja on, ko hombo, ko o no wujjuma téléphone o, ko hombo woni seede ma?" Min mara seede de ko Allah. He, awa ɗo, joni yo wondi, ina awa modibbo, wondi wonde a, na téléphone makko, on, o, a wujja téléphone on. O anni o joni mo jogi téléphone ka suudu ko, on o woni wondude fi mum. Billahi on na téléphone makko. Tawa mo anni ko téléphone wonɗo ka suudu na wona ɗo e poɗoɗe fi mum, ɗon gasata. Ɗo, haray ko weeɓita kon ko ɗum ɗon, ko ɗum woni ko o wondata e hoore mum. Fa in lam yanwi shay'an ruji'a ila sababi. So anniyaki hay hunde, ilte ko sabu honɗum waɗi ha o wondi. Ɗum haray ko ɗum ɗon ƴettata. Fa in lam yujad fa ila ta'yini. Si tawi sabu ala, haray ko toɗɗagol, yani, si o toɗɗino hunde, o inni o, ko nden ɗon hunde o wondi fi muɗum, ƴettanen mo ɗum. Fof ko kanko définisata ko no anni, ko no o faandi. Fa in lam yujad fa ila ma yatanawaluhu al ismu shar'an fa urfan fa lughatan. Si tawi kadi ko toɗɗi ala, ko yiltoto ɗen haray, ko inde nden ka sharia ko tindinta kon, ma ko wowa kon, urfu on, ma haala kan. O wi, "Wa jumlatu dhalika annahu la budda an yuhmala al yaminu ala amrin ma." Wondore si wondama, ko be woda ka wondor nden agga, inne ko ɗum ɗo o wondi fi mum. Si kanko inni, "Ha, min ko fi ɗum ɗo mi wondi." Aray gasi, en ƴettanaymo ɗum ɗon. Si tawi o wowlani, kono en andi ko sabu honɗum. Ƴette wonde wondor nden ko on sabu ɗon. Si o wondi joni, o wi, "Wallahi, o ñamata tew." So o ñamoyi liƴƴi, haray o yani, ka haray o yanali. Joni ndaren urfu on. Urfu ko wowa kon. Liƴƴi ko tew wiyete. Ndaren ka haala taw, ka haala si innama tew. Si liƴƴi no nato nder ton, haray o yani. Si tawi ka haala, ɗum natora ton. Ndaren yimɓe ko wowi ko. Si a inni joni, adda, miɗo faala tew. O addanoyima liƴƴi, a ñaami, a vanki. A inni, "Aɗa heɓi ko faalano." haray urfu on, ɗum holli wonde haray o yani. Si na ɗum, haray on tigi yanaali. Ko ɗum ɗon haray woni nder ɗon. Annadru ɗo, nda so wattiden ngal ɗo e ngal yeeso gana. Mi acciti yiide fayda kam ni. Mi anndi ko mi yette barijo. So jooni woni 15 heures goɗɗum. Ɗo haray, darɗen ɗo nani. Sina ɗum, heɓa jooni ko meɓuno ñande e tenen o. Yimɓe noddanno ha e 2 heures du matin, tawi mi watta, mi décrocha, mi ɗano ɗon, ɓe ina, "Allo, allo, allo." Ɓe sonna inam, ɗa ɗo coupé a téléphone o, ɓe ɗo, woɓɓe ɗo wiide, "Allo." Idan haray, ka raɓɓiɗe ɗon, inchallah, ko ɗum ɗo woni fii wondor nden. En ɓeydoya ɗo seeɗa. Rentingol yimɓe ɓen fii wondoje ɗen, kono en wattiday e fodoreji ɗo, inchallah, e darsu men arowo on. Torki Allah, yo Allah faami en diina kam, faamu selluɗo, arsiken kadi gollitirgol. O jaɓana ko wonɗen golde kon, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Eyi, nam, jazakumullahu khairan wa ahsanallahu ilaykum. Haray min jarnii, mi weltanii ko fotonnaa seeɗa. Allah subhanahu wa ta'ala noon. Amin, ya. Waɗana en kumɗo ka fes mo moƴƴinan ɗo, en waawana waɗde. Amin. Kono e terme ko Allah subhanahu wa ta'ala menen ke wonɓe heɗaade ɓe, yo arsuku waawde non ko ƴette ɗum ko min gollira. Amin. Nam siɓɓe julɓe tedduɓe, tedduɓe diine Islam, wonɓe heɗaade, wonɓe daarde ka Duɗe Diina TV. Haray wano ɓanginirɗen noon, haray hannde kadi e wonde barke studio ɗen Duɗe Diina TV ɗo. Haray no jokkiɗen e nde ɗo deftere wiyeteende Bidayatul Mutafaqqih. Haray no alhamdulillah nde mawtike moƴƴa. Haray hannde ɗen e darsu 50 on. Haray no humpitirɗen noon musidɓe ɓen kala haɗum yimɓe feƴƴuɗi ɗin, haray no newanooɓe hendagol darsuuji feƴƴuɗi ɗin fof. Haray wano hannde won musidɓe wonɓe suivre ɓen ka Facebook, haray lien groupe Telegram on waɗa ɗon, groupe WhatsApp on no waɗa ka hoore vidéo ɗon, ɓe clique ɗon ɓe waawa tawtugol ka Telegram. Ko wan noon kadi ɓe waawa hendorgol ɗin ɗo ka chaîne YouTube Docteur Ahmadou Wuri Barry. Ko wan noon hino newo yo ɓe hendorde ka site maɓɓe internet, haray no newo kadi yo ɓe hendorde ka application maɓɓe. Application no woni disponible ka Play Store, wonan jogitiiɓe téléphone ji Android fof, si ɓe toon ɓe winndi innde maɓɓe nden, ɓe waawa yi'ugol application on. Si ɓe jippini o, deftere nde no toon e defte goo. Ko wan noon kadi ɓe jippini ɗon Telegram on, ɗon groupe Telegram on ɗon, on ɗon mawɓe kay lien defte ko ɗon janngude kon fof. So ko wan noon kadi dañde, ɓuri dañde groupe ji 2000 ka sane ko fay kay haray no jaaɓa toon, haray ɗum fof hino wooda, inchallah. Haray ɗo no mbaɗa mawɗi ɓe moƴƴa, ɓe mbarna ko